Assalamu alaikum. Inde am Binta Dikko, mi pullo Burkina Faso, miɗa jooɗi le Canada ɗo en. Ndelle miɗa waɗa vidéo o fam mi yetta Allah ko waɗani en enen pulako. En keɓi président Guinée Bissau ɗo inde makko Umaru Sissoco. Mo anda fu heɓa pamal ke Guinée Bissau ɗo yo pullo ardi ɗon. Horejo maɓɓe yo pullo, en jetti Allah fa hande. En ñaago fa handen Allah to pullo woni fu ummo ñaago Allah gattuɗo o e laamu, Allah ardinɗo on, Allah waɗanmo dalili no o juuɗori, no o heɓiri pamal e koreji makko fu. Wana pullo, wana pullo. Ummiɗo fu faye waɗoy o voté. Ummiɗo fu yehi miiji o ko waɗi o voté ko o joƴƴina to o jooɗi ɗo. Yo lamɗo giɗo annabijo barkimɓe kamɓe ɓe fu. On fu min jetti on. Min weli min hande min fu pullo fu to woni hande le weltare woni. Min de miɗa welti de, miɗa seyi sanne. Félicitations, toutes mes félicitations. Hitande heyre nde en puɗɗiri ɗum no woɗiri. Yo lamɗo junnuɗum, Allah dekuɗoma dow, Allah ardinɗoma, yo lamɗo ɓoyne e majjum. Lamɗo waɗane laawol ngol e laaɓugol tawi a dekake dow, woɗi du a waɗiri e laawol normal. En ñagake Allah fa hande. Woɗi du e jeggitay si ko laati du fu eɗen godi mawɓe meɗen ardinoɓe en. Si Allah jaɓi, si a woncake nanoma e ñamoma fu a heɓan conseiller en. Buhari na ɗon, kanko Macky Sall omo woni ɗon, ɓe fu ɓe godi expérience. Selou na ɗon, sini a yehi faro Mauritanie ɗo a tawan kan Hamidou Baba kamduna woni ɗon, ɓe fu woduɓe expérience woɗi. Sa rewi faro Mali fa handen a tawan Soumaïla Cissé en. Hey, alhamdulillah yettore Allah, en jetti Allah, miɗen ñaagi Allah du fa handen on ngaron e pouvoir heɓa minen du ballon min, heɓa pertonon min gite amin, heɓa janginon min, heɓa kokkon min ko min keɓay, heɓa fa handen kokkon min jam. Parce que min keɓay jam ko sakiti ɗum. Delle sini min maati mo amin laamake fu dow weltare min goni, weltare Allah e weltare meɗen en fu. Donc Allah giɗo annabijom joƴƴine e jam e cellal. Min miɗa seyi sanne miɗa andi giɗo am goto omo woni Paris. Omo wiye Ibrahim Diallo. Miɗa andi to Ibrahim Diallo woni hande fu kanko du omo wondi e weltare. Wallahi de min jetti Allah ko waɗi. Albarka fa handen Allah joƴƴine fa woɗa. En jii ke hitande hikka nde fuɗɗiri no woɗiri. Donc Allah junnuɗum, Allah yaaru yeeso gotel ni miɗa ñaagi Allah joƴƴine fa woɗa nokkure maɗa, waɗane pamiral e potal e yimɓe ɓe joɗodiɗa. Wana pullo, wana goɗɗo mo wana pullo. En fu en nangodira jungo woto heɓa dey jamu warta e adunaru meɗen. Inchallah. Merci beaucoup. Weli kam sanne. Weli du miɗa andi du pullo fu to woni hande na wondi e weltare. Donc albarka min jetti sanne. Bonne et heureuse année 2020. Allah hollu en aneji kewɗi kadi fa handen albarka mi yetti sanne.